Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe yeɓoɓe chaine men Pular Arab, on calminama, on jurama, on ñaganama Allah moƴƴere. aɗa wi sa suwa wadde abonné e chaine amen he ne batta hen abonné gam bindanɗe amin garoje ɗe mbasa daddema. Ko noonne so tawi ka jiɗɗo janggude arab walla defte, aɗa wawi jokkodirde e numéro amin WhatsApp peñowo ɗo no. Garen e jokkol deftere meɗen Mukhtarul Ahadith. nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wi: iza akala ahadukum maa jama'atin wa shabi'a fala yarfa yadahu hatta yarfa alqawmu fa innahu yukhjilu jalisahu. wi iza akala ahadukum, so tawi goto e moɗon ina ñamda maa jama'atin e dental, an aɗa woni e tumbutu walla aɗa woni e lahal, Allah waɗi oɗon ñamda, wa shabi'a o haari, an a ñaami ha a haari, poɗɗa ko ummade. o wi fala yarfa yadahu, ɗon hata umma, hata ɓamtu jungo maɗa, hatta yarfa alqawmu, ha yimɓeɓe gummo, haɓe ñamda, ɓe ñamdannoɓe haɓe gummo ɗe poɗɗa ummade. Saabu fa innahu yukhjilu jalisahu, sabu kanko si ko ñamda tan o haari o ummi, ma wood mo ganduɗa sabune ummade makko addinimo ummade. ɗum noon so tawi an aɗa ñamda ɓe ganduɗa ɓeɗo eɓe jogui kersa walla eɓe jogui gacce walla aɗa dañi kole e ko nandi hen, aɗa andi an sa ummima tan ene wawi battinde e jomumen, joɗɗa ha jomumen kaara, hay sinno a ñamkinto e fuɗɗorde nde, walla hay sinno a haari aɗa ñamkino aɗa ittikino ha jomumen gummo. ɗum noon so tawi a andi wonde ɓe ñamdata, sa ummima ɗum battinte e mumen, koyen a dañi koɗo hata aɗa koɗoma ummade, saabu ɗum ene wawi hirsinde koɗo e ko nandi hen. walla sa yaade yimɓe e nokku oɗon koɗoyi, anne hata yaw ummade yaade e mabɓe, aɗa duusaɓe hande jomumen gummi foof gummiɗo ɗon. wi saabu addinimo wiide noon fa inna yukhjilu jalisahu, ɗum ene wawi hersinde ɓe o ñamdata ɓe o joddi omo ñamda ɓe. waɗi sa ñamda yimɓe a haari hata umma, kono yawone ñamkinade hande jomumen gummi foof gummiɗo ɗon. ɗum waɗi nelaɗo wi iza akala ahadukum, se goto e mon ñamdi maa jama'atin e dental, wa shabi'a o haari, fala yarfa yadahu, oto ɓamtu jungo makko, hatta yarfa alqawmu, ha yimɓe ɓamtu juuɗe mumen. fa innahu, saabu kanko so ɓamti jungo makko o ummima o soɗiyima, yukhjilu jalisahu, omo hersina joddiɗo makko. iza hajja arrajulu bimalin haramin fa qala labbayka, qala lahu azza wa jalla la labbayka wala sa'dayka. nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi iza hajja arrajul, so neɗɗo hajjiroyi bimalin haramin e jawdi karmude, a wujji jawdi a hajjiroyi, ndin jawdi ko jawdi karmude, walla a feni ha a dañi kalis a hajjiroyi, walla a yeeyiri ko harmi ha a hajjiroyi, a waɗi riba ha a hajjiroyi. fa qala labbayka, yeehi e makka aɗa wango aɗa wiya labbayka, qala lahu azza wa jalla, sa wi labbayka tan Allah wiyanamo la labbayka wala sa'dayka, a jaabaka a noddaka. labbayka firti ko mi notimama an joomam, kono sa wi mi notimama Allah yiyatma ka notaka a noddaka, a jaabaka a noddaka. eldande en hen wadde jomum sene hajjoya ya hajjoray ma jawdi ndi ganduɗa ko laaɓdi. ɗum waɗi wi iza hajja arrajulu, so gorko hajjiroyi walla so neɗɗo hajjiroyi bimalin haramin e jawdi karmude, fa qala, o wi labbayka, mi notimama an joomam, qala lahu, Allah jabtomo wiyama
azza wa jalla towɗo tedduɗo la labbayka a jabtaka wala saadayka a noddaka. wi uzkuru mahasina mawtakum wa kuffu an masawihim. nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi uzkuru jangtoɗe mahasina mawtakum moƴƴereji mayɓe mon. sa ari e janaysi mayɗo o sankima aɗa andinimo e moƴƴere, aɗa andinimo e dewal Allah, aɗa andirimo jokkude enɗam, aɗa andirimo hokkude gonɗude kala foof moƴƴere nde gandanɗamo tan ya haalanmo ɗum. aywa wadde so en gari e janayseji ko jewtirten mayɗo yo ɓuur hewde eko jewtirten gueɗe aduna, ko jewtirten politique, ko jewtirten sport, ko jewtirten goɗɗum e goɗɗum, ko jewtirten mayɗo ko yo ɓuuri hewde. yo en kaal moƴƴereji makko saabu ɗum woni ko nafata mayɗo. kadi wo kuffu an masawihim, coron kala fof ko gandanɗam e bonande mbason haalde daƴƴam. aywa sa ari e janaysi walla ni e nokku mbawɗo wonde foof neɗɗo yeehi ha maayi saɗa haale muɗum yo haale muɗum moƴƴere, mbasa haalde muɗum ko boni. ɗum waɗi wi uskuru jangtoɗe mahasina moƴƴereji mawtakum mayɓe mon, wo kuffu coroɗon an masawihim ga bonɗi maɓɓe. nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi azibu taamakum bi zikrillahi wassalati wala tanamu alayhi fataqsuwa qulubukum. nelaɗo wi azibu leppinire ɗaamakum ñamri mon bi zicrillah e jantade Allah, walla azibu dolnire taamakum ñamri mon bi zicrillahi e jantade Allah, wassalati e juulu. a ñaami ha a pari, a hirtima ha reeri ma heewi, hata hirto tan jaaha leleyɗa ɗanuɗa, kono ya jangto hen Allah. sa wawi julde hen juula hen ngam dolira noon mbasa ñamde tan leldiroɗa noon. e wala tanamu alayhi, hoto ɗanɗirode hen, hoto ɗanore e ñamɗele mon. sa ñaami ha pari ɗon tan ñama tan jaaha leleyɗa, ɗum wona hono moƴƴere. saabu fa taqsuwa qulubukum, so tawi on ɗanɗirima noon ɓerɗe mon ene mbawi yorde hen. manam sa ñaami ya jangto hen Allah, mantama hen, juuɗora hen, mbasa ñamde tan jaaha leleyɗa, saabu ɗum ɗon ene yorna ɓernde. ɗum waɗi wi azibu dolnire taamakum ñamejo mon bi zicrillahi e jangtade Allah, dolnire ɗum jangtade Allah, wassalati e juulu, wala tanamu wota ɗanoɗo alayhi e ñamri ndi, fa taqsuwa yoora qulubukum ɓerɗe mon. nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi arba'u da'awatin la turaddu da'watul hajji hatta yarji'a wa da'watul ghazi hatta yasdura wa da'watul maridi hatta yabra'a wa da'watul akhi li akhihi bi zahril ghaibi wa asra'u ha'ula'i ad-da'awati ijabatan da'watul akhi li akhihi bi zahril ghaibi. nelaɗo wi ene woodi duwuji 4 ɗi ganduɗa duttatake, ɗen ko jabeteɗe. hen goto woni da'watul hajji hatta yarji, duwawu kajjoyɗo. neɗɗo hajjoyi duwima duwaw muɗum ruttatake, wadde ene moƴƴi si jomum hajjoyi heewa ko duwanto hoore muɗum, heewa ko duwanto bandiraɓe muɗum, saabu duwaw muɗum ene jorta.
ko noon ne wa da'watul ghazi hatta yasdura en jiya e duwuji ɗi ganduɗa duttatake duwaw jaaɗo haare jaaɗo walde jaaɗo walde jihad gam townude konngol Allah kañumne duwaw muɗum duttatake ha arta wa da'watul maridi hatta yabra ko noonne kadi duwaw pawguɗo hande selli kala neɗɗo fawangi hew ko wonto hoore muɗum moƴƴere hew ko wonto bandiraɓe moƴƴere so duwaw mum koko jaabete ko noonne wa da'watul akhi li akhihi duwaw musidɗo wonande musidɗo muɗum bi zahril ghaib yeeso birnide joɗɗa tan aɗa joguino sehil ma walla aɗa joguino bande tan aɗa duwano ɗum kaari yo Allah hokka ɗum ɗum yo Allah waɗan ɗum ɗum yo Allah danda ɗum e ɗum wi on duwaw kadi koko jaabete ete wa asra'u haula e da'awat ko ɓuuri yawde ni e jaabede ɗino duwuji foof ko da'watul akhi li akhihi ko duwaw neɗɗo duwani bandum taw ko bi zahril ghaibi e yeeso wirnide manam jomum tina hande a duwanima ɗum ton duwanɗa ɗum tan ayi kaari ko moƴƴo ɓi moƴƴo Allah ya waɗan ɗum ɗum jomum ya hokka ɗum ɗum ya hokkuma ɗum ya danduma ɗum e ɗum e ɗum wi ɗinno duwuji kadi ko duwuji jaabeteɗi ete pamen kala foof nde neɗɗo duwani bandum tawatinani malaikaji ɗi mbiyatma annene ya adañ ko wayi noon walla kam misli a doɗima a duwanima bande duwaw mo ganduɗa o tinani o matani hakkille ma are makko ton duwaniɗa moƴƴere annene malaikaji ɗi gonata koye wiyedema ko duwantoɗa bande ko yo Allah hokka ko wayi noon ɓe mbima wala kaɓe misli ɗum waɗi nelaɗo wi arba'u da'awatin duwawuji nayyi ene woodi ɗe ganduɗa la turaddu ɗe duttatake hen goto woni da'watul haji duwawu kajjeɗo hatta yarji'a ha rutto wa da'watul ghazi e duwawu jaaɗo haare hatta yasdura ha arto wa da'watul marid e duwawu pawguɗo hatta yabra ha nde o selli wa da'watul akhi e duwawu musidɗo li akhihi wonande musidɗo mum bi zahril ghaibi tawa ko e yeeso wirngallo wa asra'u haula e da'awat ijabatan ko ɓuuri yawde e jaabede ɗiɗo duwuji foof noon ko da'watul akhi li akhihi ko duwawu bandiraɗo wonande bandum bi zahril ghaibi tawa ko yeeso wirngallo nelaɗo o sallllahu alayhi wa sallam wi arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan ومن كانت فيه خصلة منهن كانت فيه خصلة من النفاق حتى يدعها إذا حدث كذب وإذا وعد أخلف وإذا عاهد غدر وإذا خاصم فجر نلاɗo صلى الله عليه وسلم أربعة ene woodi geɗe nayi ɗe ganduɗa man kunna fihi kala foof gonɗo e ɗen ɗon geɗe nayi ciforiɗo ɗen ɗon geɗe nayi faam on ɗon kana munafiqan halisan on ko wonata ko naafigo laaɓɗo ceer a yi neɗɗo a yi kanko kam mo sifori ɗiɗo sifaji nayi bonɗi hata fecci sikki faam on ɗon neɗɗo ko naafigo ete ko naafigo laaɓɗo ceer kayne woni man kana fihi khaslatun minhunna noon kala fof mo ganduɗa en jogui hen jikku goto en jogui hen sifa goto aywa kana fihi khaslatun min annifaq on ɗon jogoto jikku naafigo goto hatta yada a ha nde o ɗacci ɗum foof so tawi jikkuji nayyi ɗi foof kawre e makko on kam ko naafigo saɗa yira naafigo jaggum so tawi noon hen jikku goto ene makko aɗa andirimo ɗum faam wonde jikku naafigo goto ene makko aywa yaren tom ha nde o ɗacci ɗum fof so yihino ha o ɗacci ɗum aywa natti wonde makko hen jikku goto woni iza haddasa kadab neɗɗo mo ganduɗa kala foof nde o yewti kala foof nde o haali tan alay saago o fena kala foof nde o haali wi haala kaare nde kam
hoto firɗum ɓi neɗi ha andirama noon faama on omo jogui jikku goto e jikkuji nafigueɓe kala foof nde o haali ko penowo ko noon wa iza wa'ada akhlafa neɗɗo mo ganduɗa kala foof nde aadodira firta aadi kala foof nde o aadodira firta aadi sa noddi mbiyama 11h45 kawren ɗo o wima eyi kono noon si ha nden yonti o firta o yaha bengeji makko goɗɗi gueɗe makko goɗɗo on ɗon pirtowo aadi so neɗɗi ha sifirima noon kala foof nde nodduɗama nokku o arta walla mbiɗo ɗo mbadda hunde o ƴetta lawol ngol on ɗum on jikku kadi koye jikku nafigueɓe jeeya wadde yimɓe ndenta ɗin e jikkuji sa wawa arde heure wi tan a wawa arde ɓuuri wiide mba arta wa arta saabu ɗum ɗon ko jikku nafigago wiide artande kala ko laaɓi ɓuuri e wiide ma arta wa artande tawa ala kadi hay gantu goto ko noon wa iza ahada gadara si ha wa iza ahada gadara e wa iza akhlafa wa iza wa'ada akhlafa goɗɗodirani wa iza ahada gadara so yi ha o wi mo waɗ hunde o janfo kala foof nde o fiɓi aadi fiɓidiri neɗɗo e aadi tan ko janfoto on jikku kañum ko ɗum jikku goto e jikku nafigagal kono noon wa iza khasama fajar so dugdama o ɓurtina walla o fena o haala hen ko wadani an waɗi kam ni a watti kam ni ka an haalni kam ɗum taw har may jeeyi ɗum wodani ɗum woni iza khasama fajar wi aɗa jogini kam ɗum aɗa jogini kam ɗum an wujjini kam ɗum taw ɗum foof wodani ɗum woni iza khasama fajar so yi ha o dugdama manamo ɓurtat keerol o haala ko wodani ɗum waɗi nelaɗo wiya arba'un gueɗe nayyi man kunna fihi kala foof mo woni hen kana munafiqan khalisan on wona nafiga labɗo ceer man kanat fihi noon kala foof mo ganduɗa hen jikku goto khaslatun min hunna hen jikku goto ene makko kanat fihi khaslatun on jogoto jikku minen nifaq e nafigagal hatta yada ha nde o ɗacci ɗum foof hen jikku goto woni iza haddasa kadab neɗɗo mo ganduɗa kala foof nde yewti ko penɗo ko iza wa'ada akhlafa kala foof nde o wadda aadi ko lundiɗo wa iza ahada gadara kala foof nde o fiɓi no fiɓidira ko janfotoɗo wa iza khasam fajar kala foof nde o dugda ko ɓurtinowo kalaw ko wadani o wi arba'un man kunna fihi harramahu llahu taala ala nnari wa asamahu min alcheytan man malaka nafsahu hina yarghabu wa hina yarhabu wa hina yashtahi wa hina yaghdabu wa arba'un man kunna fihi nashara allahu taala alayhi rahmatahu wa adkhalahu jannatahu man awa miskinan wa rahima ad-da'ifa wa rafaqa bil mamluki wa anfaqa ala alwalidayn nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi arba'un gueɗe nayyi man kunna fihi kala fof gonɗo hen ciforiɗo noon harramahu llahu ma allah harmina makko jeygol harramahu llahu taala ala nnari wa asamahu tenemo o renmo min alcheytan e seyɗani woni man malaka nafsahu hina yarghab neɗɗo mo ganduɗa ina wawi jeyde hoore muɗum saga nde rerɗata so yi haw yiɗi hunde yidde hunde nde addantama wadde ko fotani wadde wa hina yarhab neɗɗo mo ganduɗa ko si ha huuli kadi addantama wadde ko fotani wadde wa hina yashtahi e saga nde o tuuya neɗɗo mo ganduɗa ko tuuya ko foof addantama ƴettude kake janan addantama wujjude fente on hen jeeya wa hina yaghdab e neɗɗo mo ganduɗa saga nde tikki addantama wadde ko fotani wadde ɗeɗo gueɗe nayyi kala fo ciforiɗo ni ma allah harminama jeygol renma e seyɗani saabu neɗɗo sa jeeyi hoore maɗa saga nde tikkuɗa ene gooɗeɗa ene nderɗuɗa ene kulɗa kala fof fotema firti an danger ji ma kewata ko noon kadi wa arba'un man kunna fihi
hen geɗe nayi woodi geɗe nayi kadi ɗe ganduɗa kala fof gonɗe hen nachara llahu taala alayhi rahmatuhu ma Allah wertanmo saktanmo yurmede makko wa adkhalahu jannatahu o nannamo aljanna makko. hen goto huɗo man awa miskinan on koɗnuɗo miskin ala ɗo hoɗi dokkuɗa ɗum suudu ɗo hoɗi walla dokkuɗa ɗum huɓere ɗo hoɗi wa rahima daif walla neɗɗo mo ganduɗa ko yurmi lohɗo cukalel lohgel walla ala neɗɗo mo ganduɗa lohɗo ala jawdi ala ɓesgu ala haydara ala doole ko noon kadi wa rafaqa bil mamluk neɗɗo mo ganduɗa ko jurmotoɗo jeeyaɓe maccuɓe makko ni kono o fawataɓe koɓe kattanani ko noon kadi wa anfaqa alal walidayni omo nafqa jinnaɓe makko o wi ɓeeɗo nayo kala foof mbaɗe ni faam ma Allah wertanmo yurmede makko on ko yurmede Allah tan wonata ete kadi Allah ina fodanima aljanna. ko noon wi arbaun geɗe nayi man utiyahunna kala fof dokkaɗo ɗum faqad utiya khayra dunya wal akhirati lisanun zakir wa qalbun shakir wa badanun ala al bala'i sabir wa zawjatun la tabghihi khawfan fi nafsiha wala malihi. o wi arbaun geɗe nayi man utiyahunna kala fof dokkaɗo ɗen en geɗe nayi faqad utiya hokkama khayra dunya wal akhira moƴƴere aduna e lakara kala. neɗɗo mo ganduɗa jogui ko lisanun zakir ɗemgal jangtotogal Allah tawɗama foof omo jangga alquran walla omo subhina omo imsino ɗo tawɗa foof ɗemgal ngal nan dilla. o wi andu sa hokkama sa dañi ɗum ɗon a dañi moƴƴere aduna e lakara. ko noon wa qalbun shakir joguiɗo ɓerde nde ganduɗa ko ɓerde mantore kala fof ko Allah hokkimo ko mantuɗo so Allah haaɗimo ko mantuɗo. wa badanu alal bala'i sabir jogui mo ganduɗa ɓandu nde ganduɗa ko rafi wawi hebde ɗum foof walla kala fof musibbaɗo hebdemo ko muñƴi tan. wa zawjatun la tabghihi khawfan neɗɗo mo ganduɗa ko jogui joom suudu mo ganduɗa o hulani e muɗum yeyde hoore muɗum walla fittade muɗum manam omo hooli joom suudu makko ha ala e muɗum sikki. ko noonne kadi wala malihi ha e jawdi makko omo hoolimo omo hooli joom suudu makko omo hooli joom suudu makko e jawdi makko. o yi dañƴo ɗeɗe gueɗe nayyi faam a dañi moƴƴere aduna e lakara kala. woni lisanun zakir qalbun shakir badanun alal bala'i sabir wa zawjatun la tabghihi khawfan fi nafsiha wala malihi. wiiti kadi arbaun haqqun ala llahi alla yudkhilahum aljannata wala yuziqahum na'imaha mudminu khamrin wa akilu riba wa akilu malil yatimi bighayri haqqin wal aaqu liwalidayhi. ina woodi yimɓe nayo haqqun ala llahi alla yudkhilahum aljannata manam ko haqqe e dow Allah nde wasata ɓe nannude aljanna ɓe kam Allah fotani nanɓe men aljanna. ayo wala yuziquhum na'imaha eto menataɓe ni hay nemaraji aljanna. woni holli on o wi mudminu khamri duumiɗo e yarde sangara ɗo tawɗama fof omon yarde sangara subaka ko jarɗo kikiɗe ko jarɗo jamma ko jarɗo ɗo tawɗama fof hono ko nan sicci sangara. wa akilu riba emo ganduɗa oɗo ko ñamowo riba ñamowo riba woni riba ko wiyete ñamla neɗɗo 600 mbiyama somo yoɓma noon yo ɓerɗe hen 50 ɗum woni riba. ko noon kadi wa akilu malil yatim e ñamowo jawdi al yatim an aɗa resna cukalel bamum koko sanki hellifaka taw keɓa jawdi ndi bamum accinno ɗum aɗa ñaama bi ghayri haqqin ete ko fawani ɗum hay goonga goto wona wasdemo jogade ko ñamɗa kono ko weldema tan aɗa nosira jawdi al yatim o an Allah fotani nannudema aljanna ete a heɓata e nemaji
majji nemaji aljanna. ko noonne kadi wal aqu li walidayhi gaaƴiɗo jinnaɗo mum mo ganduɗa o jaɓa numéro jinnaɗo muɗum. si jinnaɗo wiyat goho wiya ɗiɗi wimi yo rewa ñamal o rewa nanal on nani ene waɗɗi e Allah wasde nandude ɗum aljanna. ɗum waɗi wi arba'un ene woodi yimɓe 4 ɓe ganduɗa haqqun ko ɗum hakke alallahi Allah alla yudkhiluhum aljannata nde wasata ɓe nanude aljanna wala yuziquhum naimaha e rew o menataɓe ni nemaraji majji. mudbiɗo khamrin dumiɗo yarde sangal wa akilu riba ñamawo riba wa akilu mal yatim bi ghayri haqqin ñamawo jode al yatim taw fo wani ɗum e gonga wal aqu li walidayhi e gaaji jinnaɓe mum. ko noon wi arba'un la yashba'na min arba'in ardun min matarin wa untha min zakarin wa aynun min nadarin wa alimun min ilmin. o wi ene woodi geɗe 4 karata e geɗe 4. ɗum woni geɗe 4 ɗe ganduɗa ɗe karata ɗe jondintako e geɗe 4 woni holɗum. ardun min matar o wi leydi harata toɓo ko leydi ko toɓo toɓi ko fof leydi moɗo waɗi ardun min matar leydi harata e toɓo. wa untha min zakarin ko noonne debbo harata e gorko. wa aynun min nadarin yitere kañumne harata e ƴewde. wa alimun min ilmin gando harata e gandal. wi ɓeɗe 4 hay goto hen wawa harde. leydi harata e toɓo debbo harata e gorko yitere harata e darde gando harata e gandal. saabu ko janguɗa ko foof wayi kono ko nden mbaɗano mo janggani ni mo suwa andude haydara ni. ɗum waɗi chaque jour aɗa ɗaɓɓita gandal ɗo jiiɗa ganda fo aɗa witta. ɗum waɗi ganda kañum yondintako e gandal. ko noon ɗum adani wiide arba'un geɗe 4 la yashba aɗa ɗe karata min arba'in e geɗe 4 woni ardun leydi harata e min matarin e toɓo. ko unsa debbo kañumne harata min zakarin e gorko. wa aynun yitere kañumne harata min nadarin e darde yitere jiiɗaɗo fof nen daara seɗana kay nan fottini guittan. wa alimun gando min ilmin e gandal. o wiiti arba'un min sa'adati lmar'i an takuna zawjatuhu salihatan wa awladuhu abraran wa khulata'uhu salihina wa an yakuna rizquhu fi baladihi. o wi geɗe 4 min sa'adati lmar'i kay malu neɗɗo jeeya woni bonheur neɗɗo jeeya woni an takuna zawjatuhu saliha neɗɗo daña joom suudu mo ganduɗa ko joom suudu moƴƴo zawjatun saliha o wi ɗum ɗon kay malu jeeya. wa awladuhu abraran neɗɗo daña ɓiɓɓe mo ganduɗa ɓiɓɓe ɗigguɓe nanaɓe jinnaɓe mumen ɗum ne kadi koye malu jeeya. wa khulata'uhu salihina manam yaadiɓe makko gona yaadiɓe moƴƴuɓe ɗum kadi kay malu jeeya. wa an yakuna rizquhu fi baladihi ko noonne kadi o daña arsugue mo ganduɗa kay wuuro makko taw o ɗannaki o natani e laaɗe o yahani Espagne on ngabbani avion ngaji kanko arsugue makko o dañi ɗum ha timmi e leydi makko. wadde ɗum ɗon ko e malu jeeya. wadde neɗɗo ko duwatoɗa ya Allah hokke nawde Espagne Allah hokke nawde États-Unis foof ene moƴƴi kono ene ɓuuri ɗum moƴƴude noon duwoɗa Allah waɗanma arsugue ma e leydi maɗa nde pinɗa foof aɗa yiya bande en aɗa yiya ɓiɓɓe maɗa aɗa yiya jinnaɓe maɗa aɗa yiya sehilaɓe maɗa ɗum ɓuuri welde e yaade bangoɗo mo ganduɗa a tumriɗinto toon jeyata toon ko jananɓe. ɗum waɗi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi arba'un geɗe 4 min sa'adati lmar'i
ke e malu neɗɗo jeeya an takuna zawjatuhu salihatan o daña joom suudu moƴƴo wa awladuhu abraran o daña ɓiɓɓe ɗigguɓe wa khulata'uhu salihin o daña yaadiɓe moƴƴuɓe wa an yakuna rizquhu fi baladihi arsugo makko wona e leydi makko o wiiti arba'atun yubghiduhum llahu taala albayya'u alhallafu walfaqiru almukhtalu walcheikhu alzani walimamu aljair ayo o wi arba'atun ene woodi yimɓe nayo yubghiduhum llahu taala Allah ina añiɓe ene woodi yimɓe nayo ɓe ganduɗa Allah ina añiɓe woni hol yon albayya'u alhallafu neɗɗo mo gam jeeyowo kewɗo gondal commerçant mo ganduɗa kala fof ko yiyamama wonda wallahi ɗum de ko Dubai ummi walla ɗum de ko États-Unis ummi ɗum de ko to ummi ga ummi hay probléme goto ala hen fowma hen gondal wi Allah ina añi on wal faqiru mukhtal e basɗo mawni kiniɗo basɗo mo ganduɗa ko mawni kiniɗo wona Allah ina añi ɗum neɗɗo mo ganduɗa ala kono liggey mo dokkuɗa ɗum foof ina diwni hoore muɗum oɗon liggey ala ha pat kono noon jaɓata wadde manam kanko o wi tan ɓurni hoore makko yeede coccorɗo ɓurni hoore makko e wadde sirage ɓurni hoore makko e wadde yaade ina fittoya kanko ala ko jogui kono noon ko moni kiniɗo liggeyaade woni liggeyuji wonde Allah ina añi ɗum ko noon wa cheikhu zani nayejo mo ganduɗa ko jinowo neɗɗo mo ganduɗa yeehi ha dañi ɓiɓɓe dañi taniraɓe kono noon serani ha joni ko jinowo ko darto rewɓe janam on Allah ina añi ɗum ko noon wal imamul jair imam mo ganduɗa ko bandi ɓe foof Allah ina añi ɓe ɗo fewi waɗi wi arba'atun gueɗe nayyi walla yimɓe nayo yubghiduhumullahu Allah ina añiɓe albayya'u alhallaf jeeyowo kewɗo gondali walfaqiru almukhtal basɗo mawni kiniɗo walcheikhu zani mawɗo jinowo walimamu aljair imam bandi wi arba'un min alchaqa'i jumudu alayni qaswatu alqalbi walhirs wa tulu alamali nelaɗo sallllahu alih w sallam wi gueɗe nayyi kadi ke e malkiso jeeya hono wirno gueɗe nayyi ke e malu jeeya wi gueɗe nayyi ke e malkiso jeeya neɗɗo mo ganduɗa ko jumudul ayni jorɗo guite wa qaswatul qalbi jorɗo ɓernde wal hirs derero kewɗo ko lerɗata o tulul amali e kewɗo ko yiɗata kewɗo juɗɗo yala yiɗa ɗum foof omo yiɗi min dañi ɗum somi dañi ɗum somi dañi ɗum ɗum mo ganduɗa ene rerɗi gueɗɗe ganduɗa foof koye fatanke aduna manam jorɗo ɓernde woni mo ganduɗa kañum hakkille montani e Qur'an saka ɗe jangga hakkille montani e nelaɗo saka na juula e muɗum wono qasatul qalb ko noon wi arba'un la yusibna illa bi ajab assumtu wa huwa awwalul ibadati wattawadu wa zikrullahi wa qillati shay wi arba'un gueɗe nayyi la yusibna ɗe keɓata illa bi ajab sowona gueɗe kawde gueɗe kawniɗe woni gueɗe moƴƴe kadi foof ko assumtu neɗɗo mo ganduɗa ko kewɗo ko daƴƴata hewani haalɗo tawɗa ɗo fof nani deƴƴi wa huwa awwalul ibada daƴƴere noon kañum woni dewle Allah gadi ngal watta waado emo ganduɗa ko jankiniɗo ɗo tawɗa ɗo foof nani lesɗini hoore muɗum
ko noon wa zicrullahi e jangtade Allah neɗɗo mo ganduɗa ɗo tawɗa ɗum fof nen jogui course muɗum jangto o jogui deftere muɗum jangga wa qillati chey pamɗuɗe gueɗe nde mo ganduɗa hewani naata jalta gueɗe makko fof kake ndiɗ o wi kala komo jiiɗa ne wayini ande on ɗon kawisa tan heɓata ayo ɗum waɗi arbaun la yusibna illa bi ajab assumtu huwa awwal ibada wattawadu wa zicrullah wa qillati chey ko noon wi arbaatun tajri alayhim ujuruhum ba'da al-mawt man mata murabitan fi sabilillahi wa man 'allama 'ilman ujriya lahu 'amaluhu ma umila bihi wa man tasaddaqa bi sadaqatin fa ajruha yajri lahu ma wujidat wa rajulun taraka waladan salihan fa huwa yad'u lahu arba'atun min kanzil jannati ikhfa'u sadaqati wa kitmanul musibati wa silatur rahim wa qawlu la hawla wala quwwata illa billah. Ayo hande ɗo katine windande meɗen aɗa siftinen sa wadde abonné chaine hene batta abonné gam binden amin garaji mbasa daddema ko noon ne sika jiɗɗo jangude arab walla defte aɗa jokkodirde e numéro amin whatsapp peñowo ɗona. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ha gongol kalen e jokkol windande meɗen inchallah.